Muñinam seeɗa sabu haala am ka leelat. Kono mi yetti Farba Sali Seck, a jaaraama. Ko mi kersuɗo hannde no feewi. Sabu ko mi dañɗo far, jaafoɗon banndiraaɓe. Ko mi dañɗo fartaŋŋe mawɗo mo ngannduɗaa. Sukaaɓe heewɓe Afriknaaɓe, ɓe dañaani on fartaŋŋe hannde. Ko mi kersuɗo no feewi hanki jemma. Mi tawno suka debbo gooto biyeteeɗo Mariama Sy, ko janngo he ngal ɗo duɗal jaaɓi haaɗtirde Cheikh Anta Diop. Omo wondi he fedde dental UCAD. O wii mi nde kaalanmo-mi ko faati e witto am ngo, toɗɗiingo ko he genndiyankaagal walla ko waawi wiyde pulaariyankaagal. O wii kam wonde ko mbeltiiɗo no feewi, kono noon o hersa seeɗa. Sabu o yii wonde tuubaako jippinaaka he leñol Haalpulaar en walla leñol Fulɓe ngol. O wiima leydi Amerik, o ari haa dunde Afrik ɗo, e ɗee ɗo leyɗeele, ngam jokkude witto toɗɗiingo ko e genndiyankaagal. Kono min, ko min ɓuri mo hersude laabi 100. Sabu mi yii wonde e nder ngal ɗo dingiral hannde yimɓe heewɓe ɓurɓe kam waawde jokkude witto ngo mi, eyi, jaafoɗon, banndiraaɓe. Kono noon, ko woni faandaare am nde he kaaro haala jooni, woni wiyde tan no woodi he ngal ɗo duɗal jaaɓi haaɗtirde e duɗe keewɗe jaaɓi haaɗtirde he Senegaal, Mauritanie, waawɓe wallude leñol ngol no feewi e kala eɓɓo mawngo, so ko witto am ngo, walla eɓɓooji goɗɗi baɗɗi fayida, paytuɗi ko heɓi ɓamtaare Fulɓe. Yo ɓe tawe heen. On njaaraama, banndiraaɓe, njaafoɗon.